أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Miɗa mawlora Allah immodde e sheytaan, o ɗo raɗaaɗo e yurmeende, fii wata o lorran ka diina an, wonaa ka anna an. Hannde kadi ka simoore Baqarati wonuɗen, ila aaya 220 haa 224. Joomi men daali, o aaya mo wonɗen e fuɗɗaade mum hannde, soggande makko on ko ɓaawo woni. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Belajo on miijitoto, في الدنيا والآخرة, anna e laahara. Ɓaawo ɗum, ويسألونك, hiɓe lanndo ma, عن اليتامى, ngay e huuwondirgol e alyatiimaaɓe ɓen, ila ka jawle haa ka huuwondire heddiiɗe. قل, wi'u, إصلاح لهم, ko moƴƴinangol ɓe jawdi ndin, خير, ɓuri moƴƴude. وإن تخالطوهم, si on hawtidii e alyatiimaaɓe ɓen, فإخوانكم, ko musiɓɓe mon hawtiduɗon e muuɗum. والله, no Allah, يعلم, himo anndi, المفسد, ko bonnata kon, من المصلح, immorde ko moƴƴinta kon. ولو شاء الله, si Allah hino faalano, لأعنتكم, o sattinanay on. إن الله, no Allah, عزيز, ko o fooluɗo, حكيم, ko o ñeeñuɗo, o waɗataa hay e huunde si wonaa tawi no wondi e hikma. ولا تنكحوا, wota on resu, yani wota on jombu awa, المشركات, rewɓe sirkeeɓe ɓen, حتى يؤمن, haa ɓe gomɗina. ولأمة, ko jombugol korɗo, مؤمنة, gomɗinɗo Allah, خير, ɓuri moƴƴude, من مشركة, jiimi jombugol dimo sirkoowo on, ولو أعجبتكم, hay si ŋari makko e jawdi makko e dambe makko hawnii on. ولا تنكحوا, wota on resin onon kadi, المشركين, worɓe sirkaaɓe ɓen, wota on okku ɓe jiwɓe mum ɓen, حتى يؤمنوا, haa nde ɓe gomɗini Allah. ولعبد, ko jiyaaɗo maccuɗo, مؤمن, gomɗinɗo Allah, خير, ɓuri moƴƴude, من مشرك, diine dimo sirkoowo on, ولو أعجبكم, hay si ŋari makko e jawdi makko hawnii on. أولئك, no ɓee ɗoo sirkayɓe, يدعون, hiɓe nodda, إلى النار, faade ka yiite. والله, no Allah non, يدعو إلى الجنة, kanko himo nodda faade ka aljanna, والمغفرة, himo nodda kadi faade e tuub, e hafrugol junuubu. Yo jiya makko ɓen tuubo, accana ɓe. بإذنه, e duŋayee makko, ويبين, o ɓangina, آياته, aayeeje makko ɗe, للناس, wonande yimɓe ɓen, لعلهم, mbelajo kamɓe, يتذكرون, ɓe waajitoto. ويسألونك, ɓe lanndata ma kadi, عن المحيض, fii nokkuure ka fiilayee on yaltata ɗon. قل, wi'u, هو, fiilayee on, أذى, ko lorra. فاعتزلوا النساء, woɗɗitee e sonnaaɓe ɓen, في المحيض, e nokkuure ka ɓe fiilotoo ɗon saanga fiilagol. ولا تقربوهن, wota on ɓatto ɓe e nder nokkuure, حتى يطهرن, haa ɓe laaɓa pos. فإذا تطهرن, si ɓe laaɓii, فأتوهن, aree e maɓɓe, من حيث أمركم الله, nokku ka Allah yamiri on ɗon. إن الله, no Allah, يحب التوابين, himo yiɗi tuubayɓe ruttoo ɓen, ويحب المتطهرين, himo yiɗi kadi ɓen laɓɓintinotooɓe. نساؤكم, sonnaaɓe mon ɓen, حرث لكم, ko ɓe gesa mon ka sankoton awdi ɓiɓɓe. فأتوا حرثكم, aree e gesa mon mban, أنى شئتم, noone woo no faaliraɗon, saa'i woo mo faalɗon kadi. وقدموا, ardinon ko moƴƴi, لأنفسكم, wonande wonkiiji mon, fii janngo mo'on. واتقوا الله, hulon Allah, واعلموا, anndee. واتقوا الله, hulee Allah, واعلموا, anndee, أنكم, no onon, ملاقوه, on fottay e Allah terre à terre, o yoɓa on ko golluɗon kon. وبشر المؤمنين, weltinir gomɗinɓe ɓen naatal aljanna e neemaaji aljanna. ولا تجعلوا الله, wota on waɗu Allah, عرضة, heedo, لأيمانكم, wonande woondooje mon ɗen, أن تبروا, nde on ɗiggata, وتتقوا, hulon, وتصلحوا, moƴƴinon, بين الناس, hakkunde yimɓe ɓen. والله, no Allah, سميع, ko o nanoowo, عليم, ko o annduɗo. E hino ɗee ɗoo, firo ɗee ɗoo aayeeje kadi. Hiɗen anndi Allah subhanahu wa ta'ala wi'ii en e nder soggande aayeeje ɗen ɓaawo ɗoo, o wi'i, كذلك يبين الله لكم, ko nii Allah ɓanginiranta on, honɗum? Ko nii o ɓanginiranta on, الآيات, aayeeje ɗen, لعلكم, belajo on, تتفكرون, on miijitoto. Ko si goɗɗo miijitike, o faama. ko si goɗɗo faami o waawa gollitirde kadi. Bela jo on miijitoto fi duniya, miijitoɗon e o aduna e jaasugol makko, wal akhirati, miijitoɗon fii laahara ko ko woni arde e yaajugol mum, e mawnugol mum, e heddagol mum. Si iwi e ɗum, wa yas'alunaka, ɓe hiɓe lanndo ma, wondiɓɓe ma, ɓe lanndoto ma, anil yatama, ngay e huwondirgol e alyatimaɓe ɓen. Ɓe ara ɓe lanndo ma ko honno ɓe huwondirta e alyatimaɓe ɓen. Tuma nde Allah subhanahu wa ta'ala jippinno, "Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, innama ya'kuluna fi butunihim nara." Tuma nde Allah jippinno no ɓen wonɓe ñaamude jawdi alyatima e tooñe, anndu ko ɓe woni ñaamude ka deedi maɓɓe ko yiite jahannama. Allah daali, "Wala taqrabu malal yatim," ɗum no arno kel buy, wota on ɓattu jawdi alyatima. Bal ɗum no jeeya e jiɗɗi halkooji ɗin ñaamugol jawdi alyatima, mo baaba mum maayi helli faaka tawi mo acci goɗɗum, hendo ɗum ñaama junngo bappiraaɓe e bammawɗo e ko jokki ɗum, e kala ko jogiti jawdi alyatima. Mo ñaami ɗum probléme mum on no mawni, nde tawata hara probléme mum on Allah wi'i ko ka yiite on tigi ñaami, mo ñaami ɗum. On sey ɗum satte sahaba ɓen ko honno ɓe jerdata haa woɓɓe e maɓɓe fendindiri. Ñaamete alyatima ɓen ko feere rottete. Jawdi maɓɓe ɗin ko feere. Kula dammi maɓɓe ɗin ko feere. Na'i maɓɓe ɗin wuro kan dingira na'i maɓɓe ɗin ko feere. Foppu sendindira junngo maɓɓe kulol wota ɓe yani e jawdi alyatima ɗin. On sey ɗum tawi noon adday lorrugol jawdi alyatima ɗin. E burkaandi danketaake hannde kadi. Si woni ndi woɗɗitoraama ni, ndi danketaake. Ndi yeeboto. Allah subhanahu wa ta'ala, ɓaawo ni nelaaɗo lanndaama, Allah ɓangini nde ɗo ñaawoore, wonde hiɓe lanndo ma fii alhaali huwondirgol e alyatimaaɓe ɓen. Ko honno ɓe huwondirta e ɓe hara ɓe heɓotaako awa? Ɓa Allah yiwata ñaame. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Qul yu islahu lahum." Ko moƴƴinangol ɓe ngol khayrum ɓuri moƴƴude, ko ɗum woni ko moƴƴi kon. Moƴƴinangol ɓe jawdi ndin, si tawi ko mbuuɗi waaliɗi njulora ndi, hara dépense maɓɓe iwayi ɗon. Njulora ndi, jawdi alyatima no njulore. Si tawi kadi an kadi a alaa ko njulora, ko ɗum ɗon tun jogiɗa. Siɗa hooli hoore ma wonde way, a waaway jogitagol hoore ma e ñaamugol ndi. Hiɗa newnana njulorgol ndi, itta dépense ma an e ko ɗon wonɗa gollude an kadi fewndo ɗon. Tonoji ɗin, dépense ji ɗin, senda ɗon an hakkunde ma alyatima ɓen. No sella. Few ka waɗa aqde hakkunde ma alyatima ɓen, ko 1 million hendiɗa ko, misal joni ma ko 1 million mbuuɗi hendiɗa eɗa njulorde jawdi alyatima. Tono ko heɓi ɗon wo, an e alyatima ɓen ko ɗon woni ɗon e sendude tonoji ɗin naftoron no sella. Few woni, wona ɗum ardeta noon ka simore Nisaa e to no ɓangina to moƴƴa ko honno jawdi alyatima wona e gollireede. Naam, on so o wi, "Islahu lahum," ko moƴƴinangol ɓe khayrum ɓuri moƴƴere ndi accugol yeebo. "Wa in tukhalituhum," si on hawtidi e maɓɓe ka jawdi, ma ka ñaamugol, hein? "Fa ikhwanukum," ko musiɓɓe mon hawtuduɗon e muɗum. Ko musiɓɓe mon ka enɗan e ka diina. Si on hawtidi e maɓɓe, wona ella fus, mi wi on hari hay ka ñaamete, tawi ɓe sendi jawdi alyatima ɓen ka rottante, ɓe ka rottante ɓen na gootum, ka ɓe hawtu, haa nde ɓe ñaamata jawle maɓɓe ɗen. Allah daali, "Wa in tukhalituhum," si on hawtidi e maɓɓe, "fa ikhwanukum," ko musiɓɓe mon hawtude e muɗum. "Wallahu ya'lamul mufsida." Allah hino andi al mufsida ko bonnata kon. Minal muslihi, immorde e ko moƴƴinta kon. Wa kadhalika, imo andi moƴƴinowo on e bonnowo on. Himo andi ko hombo jogitori jawdi alyatima ndin, anniye fi moƴƴinangol ɓe. Himo andi ko hombo jogitori jawdi alyatima ndin, anniye fi bonnangol ɓe. Mo be ko anniyi kon ko ɗum wodani mo, innamal a'malu binniyati. Ko ɓuri e heewde kon, si on tigi jogitori jawdi alyatima anniye fi dankagol ndi, Allah subhanahu wa ta'ala newnanay mo dankagol. Si on tigi jogitike Jawdi alyatiima anniye fii heɓorgol kanko, wonaa anniye moƴƴo o hendori, ko ɓuri kon ndi boniray mo few, ndi yeeɓoray mo few, haa wontana mo problème. Ko ngelo e yimɓe ñaami jawdi alyatiima wonti miskiini hannde, kamɓe tigi hannde wonti miskiini. Tawi ɓe wonti miskiini hannde kadi sabu ñaamugol maɓɓe jawdi alyatiima. Bone few woni. Alla si tawi tun anndii ka ɓernde ma wonde ko a moƴƴinoowo, o wallete. Si o anndii ko a bonnoowo kadi o wallete, sabu Alla ko o walloowo. O bonnataa kanko few, kono ko o walloowo. Ko eɓɓuɗaa kon, ko ɗum o wonmaa wallude e hoore muuɗum. Alla ko o walloowo. Walaw shaa Allahu, si Alla hino faalano, la a'natakum, o sappinanay on. O wi'a ko yo a ƴettu jawdi alyatiima ndin, wallinaa feere, defansaa mo e jawdi maa ndin an. Kono o wowlaali ɗum. Yo a gollitir jawdi alyatiima ndin, heɓaa dépense makko. Yehi haa Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Man kana minkum ghaniyan, man kana ghaniyan falyasta'fif." On marɗo ko o yondinora ngay e memugol jawdi alyatiima o ñaama, yo o nefino de kanko ta o memu. "Wa man kana faqiran," on laatiiɗo ko o baaso, alaa nokku ka o itta, o huntata haaju makko. Himo jogitii alyatiima, "falya'kul," yo o ñaamu ka tonooji ɗon, "bil ma'ruf," no moƴƴiri. Hara non o wi'aali ko maafe kon ado o hendagol jawdi alyatiima tekka, ko futii tun wonde. Taw o wi'i jooni ɓay mo jogii ndin ɗon, naa o huɗaaɗo. Wota o jogo jawdi, o huɗa hoore makko, yo waɗu jooni maafe kon tekka, yo waɗu ñande o teewu, haray ɗum ɗon ko zulman, ɗum ɗon haray dagotaako woni few. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Walaw shaa Allahu," si Allah no faalno, "la a'natakum," o sattinanay on. Ko on tun o sattinaali, o ɓangi o, o hayfinanii on. "Inna Allah," no Allah, "azizun," ko o fooluɗo, mo fooletaake few, "hakimun," ko o ñeeñuɗo. Fii himo fooli, o watta ko o faalaa kon hara ko wonda e hikma. Na wi'ugol Allah ko ko faalaa o watta. Ko ko o faalaa tigi o watta. Kono non kon ko o faalaa, kon ko o watta, o waɗataa hay e huunde si wonaa no wondi nafoore goo no nder ton. Hay si tawi an a yi'i al nafoore nden, nafoore goo no nder ton. Allah waɗirtaa huunde nii nama nii. Allah tagirtaa huunde nii nama nii. O waɗirtaa huunde nii nama nii. O sar'intaa huunde hara ko rien, hara fuunde alaa nder ton nafoore o. Si o harminii goɗɗum, no woodi lorra ko woni e mum, no woodi ko o harminiri. Si o daginii goɗɗum, no woodi ko nafoore ko woni e mum. Kono wonaa o fijoowo woni few, Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓaawo ɗum, Allah subhanahu wa ta'ala ɗo ɓanginanii e ndee ɗo aayeeje, musiɓɓe julɓe, e harmugol ñaamugol jawdi alyatiima, e rentagol e fijirgol. Few woni. Si tawii hara a hawtidii e jawdi maa ndin jawdi alyatiimaajo on wonay sabu yo ndi bonu, haray hiɗa haɗa jogitagol jawdi alyatiima. Exemple, si tawii goɗɗo heɓii, goɗɗo maayi, o accii ɓiɓɓe, ko ɓeynguure nden, ko famille on duwaa jooɗaade, joomiraaɓe haqqille e feere, cuwaa jooɗaade ndaara ko hombo ɓuri foddugol e jawdi, jogugol ndi jawdi alyatiima. Enen ko ɓuri kon ko ndaarugol tun ɓurɗo wujjude gite ka famille o, ko on arta giloo kan, o alaa habbaade halfineede. Si ko koto makko maayi, kanko tun jogotoo. Si ko miñan makko, kanko jogotoo. Haaniraa non ko ndaarugol ko hombo ɓuri foddude e mum. Min miɗo wona hara koto an neene gooto. Kono hella ka ganndal taa miɗo gayna. Kono hella ka jogitagol jawdi mi gaynataa. Mi anndaa affaire commerce. Mi anndaa mbuuɗi. Si a jonnii lan ɗum bonii, haray ko musidal ngal fof tawi bonni ɗum. No haani si tawi wonirii non, hara ko musidal ngal joomiraaɓe feere e diina, e ganndal, ka famille, ko ɓen duwaa taskagol ɓe ndaara ko hombo gaynata jonna ɗum. Exemple le kala mo halfinɗaa, si a halfinii 100 000, mo alaa 50 000, haray si o ñaamii ɗi ko an waɗi. Si a halfinay ɗo 10 millions goɗɗo, eto haray ko marɗo 100 millions hoore manan kun. Si a halfinay goɗɗo 10 millions, eto hara ko marɗo 100 millions hoore manan kun. Tawa si o ñaamii no woodi ka rewre. Si on tigi alaa ɗo toɓɓere huunde ka o itta, a ƴetti ɗum ɗon, a jonnimo, o ñaami, haray ko lutti haala. Yo Allah hawne sababu. Ɗum ko wattugoyla e ɗen toɓɓe moƴƴa. Ko naati yo kan no ko ɓuri heewde e alɗuɓe ɓen kadi, si ɓe halfinaama, ɓe ñaamay, sa fijiriiɓe, ɓe soke kadi ɓe watta ɗon. Ɗum ɗo fof ko darngal ngal woni hoolaaka. Si yimɓe ɓen hoolaaki darngal, ɓe watta ko tawata kon hara danda e ɓe laahara. Donc, haray no yiɗana en nde taskotoɗen e ɗi piiji feƴƴayɗi ka anna ɗo, taskoɗen kadi fii laahara. Sabu Allah subhanahu wa taala daali, aayeeje makko ɗen ko fii miijitoto, ɗen tasko ko ɓen o woni ɓanginande. Ɓaawo ɗum, joomum men daali, "Wala tankihu," wota on jombu. No faamo ɗo kisan e ja gorko ko o jombo, na o jombinteeɗo. Nane de no siiga on ardi non. Gorko kanko jombata, kanko na o jombinteeɗo dey. Kono ɗum mi faandi, kanko wona kanko torante, kanko wiyata miɗa faala, fodde o wiyaali miɗa faala. Bi ma'ana, fodde o forcetaake o okke, o forcetaake o jombane. Ko si o hewti jombugol, mo faala jombugol o okke. Mi wi'aali fodde fo o immo o yaha o inna, miɗa faala yo on okkan jiwo mon on. Si o hewti jombugol, o faalaama jombugol, o wowli mo faala, o anndiraama faale, himo okke. Kono kanko gorko hina obligatoire nene makko ma ba makko ma bap makko darotoranoomo. C'est pas obligatoire. Gorko tun no immo ɗo yaha Amérique, kanko tun o wona wali hoore makko o jomba. Gorko tun no yaha ɗo Saudi, kanko tun e hoore makko. Si jikku makko e diine makko timmi, si ɓe faala ɓe okkamo. Amma debbo kanko tun o wiya okkata hoore makko. C'est pas obligatoire. Siɗa okka gorko, c'est pas obligatoire mo makko ɓen présente. Ɗum na obligatoire. Ka l'islam ko min haalde fi mum. Na obligatoire mo makko ɓen présente. Kanko tun ko wali hoore makko. Gorko, wali gorko kan ala dey. Waliyu ka landete ko ka debbo, nde dewgal ngal no humi. Waliyu on ka debbo landete. On to waliyu makko woni. Amma ka gorko hombo woni waliyu makko. Ɗum ɗon lando, si goɗɗo Allah lando o anda woni. Gorko kanko wonta hoore makko waliyu. Himo lontina non ko toranomo. Ka kanko watta nayi. Donc, Allah ko daali, "Wala tankihu," wota on resu, onon worɓe ɓen. Wota on jombu al mushrikati, rewɓe sirkayɓe ɓen. Hatta yu'minna, haa ɓe gomɗina. Ɗo o aya ko umum, ko kala sirkowo. Amma aya goo no ari ka simore Nisa'i e ka Ma'idati, waɗɗo tak khusus, mi mana hertinɗo e nder sirka ɗen, dagini nde gorko julɗo jombata al yahudajo ma annasarajo debbo. Ahlul kitab. Ko woni sellata ka on tigi jomba, sellata yo sukaaɓe wonɓe yaltuɓe yaha haylooɓen, sellata ka on tigi jomba si wona chrétienjo. Yahowo ka église, sellata ka jomba si wona ɓe. Buuji e kan, e ɗuma. Yimɓe ɓe ala ɓen afa, yimɓe ɓe ala ɓen diina wo, ɓen no woodi baltono ɓe no ɗuuɗi yaha. Tawa yaata église, yaata juulirde, ala hay fus, ala hoolaaki jaɓa Allah, diina no woodi. Ɗen jombetaake woni few. Hay si ko tawino ko français jo, hara ko d'origine makko français jo, ma hara ko o pullo, kono kanko o ƴawni hoore makko, o inni ala e diina o, sellata ka o jombe. Jombetaake si wona alyahuda e annasara, ko ɓen Allah daginani ye jombu. Si tawi ko limɓe leydi ɓe tawatara ɓe anda diina wo, ma ko sanamu ɓe rewata, wona Indien. Ko ɓuri hewde maɓɓe ko nayi e leɗɗe ɓe rewata. Ma wona Sinwa, e ko nande ɗen, Allah daginana en yo en ñaamo ko ɓe hirsi kon, Allah daginana en yo en jombu rewɓe maɓɓe ɓen. Ko daginana ɗen jombugol ko ahlul kitabayn. Ahlul kitabayn fakat, al yahuda wan nasara, jokkuɓe ɓen, jaɓuɓe ɓen annabi Musa, il est prophète. Jaɓuɓe ɓen annabi Isa ko o nelaɗo Allah. Ko Allah nelimo. Ko ɓen jawɓe ɓen Allah no woodi e diine Allah, ko ɓen ɗon woni wi'e, ko ɓen Allah daginani yo en jombu ko heddi kon. Dagaaki yo en jombu woni few. Wala tankihu, wota o resu. Al mushrikati, rewɓe sirka ɓen, hatta yu'minna, haa ɓe gomɗina Allah. Wala amatun, ko korɗo, mu'minatun, gomɗinɗo. Hara o ko korɗo, jiyaaɗo, jombugol on, khayrun ɓuri moƴƴude min mushrikatin diidima sirku on, walaw a'jabatkum, hay si tawi ngari o ɗo debbo hawni on, ko o moori kinal o, ko o rawni ñiire o, ko o mari dambe o, ko o mari jawdi o, ko o laami o, en tant que wona o gomɗinɗo Allah, Allah subhanahu wa ta'ala no harmini jombugol mo. Ko yahugol ndaara ka horɓe ɓen, jomba ɗon ko o kaani o en tant que mari diina mo gomɗini Allah, ko ɗum ɓuri ma moƴƴande yahugol jomba dimo on, hay si tawi mo laba. Allah subhanahu wa ta'ala, "Wala tunkihu," wota on resin. Ndaaru ɗo, e jaa debbo on kanko fo waliyi heɓo. Debbo on kanko ko o resinteeɗo. Debbo ko o mari, ko o laami wo, ko o janngi wo, ko o mari iman wo, o yaata o inna mi okkiima hoore an, jombam, yahen. Mi maana, mi okkiima hoore an. Sellata. Ko o wi miɗa faala ya jomban. Yahu ka mawɓe am ɓen, mawɓe makko ɓe okkitirtam. Si debbo okkitiri hoore makko, ko jina waɗa. Si ɓe woni ɗon duuɓi 1000. Si gorko on teŋri mo 1 milliard, en tant que ko kanko tun okki hoore makko, dewgal hina mawɓe makko ɓen okkiti, humi dewgal ngal, haray dewgal ngal ko meere. Haray ko jina woni ko waɗi. Sellata woni few, ka on tigi okkitira hoore makko, kanko debbo on, la budda kanko o resine. Ko resinta mo, ko ben makko. Ko gorko kadi resinta mo, debbo resinta mo woni few. Neene makko resinta mo, jaaja makko resinta mo, pati makko resinta mo. Kon imma ne ben makko kanko heɓude mo on, ma maama soro makko kanko debbo on, ma ɗum bandiraaɓe makko ɓen resina mo, ma bappiraaɓe makko ɓen e ko nande ɗen ka gorol makko ko ɓen resinta mo. Si ɗum ɗon fof alaa, lanɗo on, chef quartier on no resina mo. Si tawi lanɗo on no newnani, lanɗo lin no newnani mo yo resi. No sella kadi non kadi, kan kadi ka o resina. Illa koye na ɗum haray sellata. Naam, wala tunkihu, wota o resin. Al mushrikat, al mushrikina, worɓe sirkaɓe ɓen. Maana wota on okkuɓe ɓiɓɓe mon jiwɓe ɓen e bandiraɓe mon ɓen. Wota on waɗu few, hatta yu'minu, haa ɓe gomɗi. Ɗum ɗo ko haramu batatan. Goɗɗo si ko o sirkoowo, si ko o keefeero, sellata ka o jombay e debbo julɗo woni few, sellata. Alaa ka rewre haa sella. Wa kadhalika ɓe yiɗi, si on tigi iwi misa jooni Europe, o ari ɗo, o juulata woni few ton. O memata, piyata tinde leydi. O ari ɗo, o feññini ɗo, o waɗi ɗo kufunun e puutoori. O feññini ɗo ko o julɗo. O yahi ka juulirde dewgal humama. O yahi an, ka o yaari ton. Ñande o acciti julde, o acciti julde, o yalti l'islam. Ila nden ñande so o yiide ɓengu makko, jina o waɗi, ha ɓengu makko. Si tawi dewgal humama hakkunde julɓe ɗiɗo, goɗɗo e maɓɓe yartondini yalti l'islam, haray dewgal ngal kadi boni nden ñande. Haray koye dewgal ngal firti hakkunde maɓɓe. E wattini ley ɗe ɗo toɓɓe moƴƴa. Wala tunkihu, wota o resin al mushrikina, worɓe sirkaɓe ɓen, hatta yu'minu, haa ɓe gomɗina, wala abdun, ko jiyaaɗo, mu'minun, gomɗinɗo, khayrun, ɓuri moƴƴude, min mushrikin, ndi mo sirkoowo on. Ko ƴettugol jiyo ma on, ma bandira ma on, okka maccuɗo. Hara kadi ko ɓantayno birin, kono ko o gomɗinɗo Allah. Himo hooli woodede Allah, himo hooli darngal. Ko okkugol on ɓurma moƴƴande, di okkugol dimo on. Hay si tawi mari jawdi, walaw ajabakum. Hay si tawi ngari makko e dambe makko e jawdi makko hawni on kañum dimo on. Wota on okku mo okke o, ɗa ko ɗum ɓuri on moƴƴande. Fii honɗum? Tawde ulaa'ika no ɓe sirkeɓe yadu'una hiɓe noddira kunduɗe maɓɓe e kuuɗe maɓɓe. E alhaali maɓɓe ko ɓe wonɓe noddude ilan naari faade yiite. An a ƴetta e jiyo ma on ukka yiite. A yiɗa o jiyo ma. A ƴetta e jiyo ma on o ukka mo e noddowo ka yiite. Hin naɓor o ɓiɗɗo an ka yiite. Ka weltori ɗum an. Ɗum welete. Jiyo ma ɓiɗɗo ma reedu ƴetta mo bugoɗa mo ka yiite. Tawaɗu ɗum. Wota ƴettu jiyo ma on okka neɗɗo sirkowo noddowo e yiite, haa nde ɓiɗɗo ma on naatita yiite hara ko an faggitani. Wallahu no Allah yad'u ila aljanna. Allah kanko wonɗo noddude faade ke aljanna. Ko ɗum waɗi o wi yo en okku ɓee ɗo, wata en okku ɓee ɗo. Si tawi ko aljanna faala ɗen. Wal maghfirati mo nodda kadi e hafranal. Bi maana mo nodday en tuubu, o accana en. Bi idni, e duŋay makko, o yubayyinu ayatihi linnaasi, mo ɓangina aaje makko no yimɓe ɓen, la'allahum, mbele jo kamɓe, yatadhakkaruna, ɓe waagitoto. Si tawi ɓe taskike, ɓe miijitike tun, ɓe taskoto, ɓe waagito. E jen anndi no harmi jombugol rewɓe sirkeeɓe ɓen. Amma ahlu kitab, wi'uɗen Allah subhanahu wa ta'ala daginani en ɗum ka simoore Maidati, "Wal muhsanati min alladhina utul kitab min qablikum", no dagi. Wa kadhalika, no harmi nde debbo julɗo okkete keefeero woni mutlaqan, few woni. Ko no jerɗi wo, no jerɗi. Debbo julɗo okketaake sirko keefeero woni few. Ko foti ko o alyahuda ma ko annasara, c'est pourquoi si o heɓoyi toon, kanko ɓiɓɓe makko ɓen ko heeferaaɓe wonta. Amma si tawi ko gorko julɗo on jombi alyahuda ma annasarajo, ɓiɓɓe ɓen ko julɓe wonata. C'est pourquoi ko asko, goɗɗo ko asko ben mum on o ƴettata, o ƴettata asko nene makko en tant que ko dewgal laaɓungal. Si tawi noon woni ko jina waɗa heɓi, haray on tigi ko asko nene makko on o ƴettata. Si tawi fayya siya tolnoɓe pottiɓe jini, hare ko mbo jeyi, ko fayya jeyi, boobo on, o, ko siya jeyi boobo on. Kanko jeyi, yettore makko nen ton kadi o ƴettata. O ɗa jeya. Naam, donc hare wa kadhalika no sartinana wonande ka resingo rewɓe ɓen, no sartina wongol waliyu. Gorko kan wonta wali on hiɓɓano, ɓanginirɗen ni, no waɗɗi en kadi yiɗugol yimɓe gomɗinɓe ɓen e haɓugol aña yimɓe heeferaɓe ɓen, wotan yiɗuɓe woni fof heeferaɓe ɓen. Wa yas'alunaka, ɓe landoma anil mahidi, fii nokkure ka fiilay on yaltata ɗon saanga fiilagol sonnaajo. Al mahidi makanul haydi. On anndi, o wi al la'ibu. Al la'ibu ko fijindaaru wiyetee al la'ibu, ko fijindaaru. Al haydu ko fiilay wiyetee al haydu. Si on noon al mal'abu, ndaare mim on naate nder kalima on. Al mal'abu ko nokkure ka fijeteeɗo wiyetee al mal'abu. Jooni noon al haydu ko kañum. Al mahidu ko nokkure ka haydu on yaltata ɗon. Faami sen on kalima ɗon moƴƴa. Al haydu ko kañum tigi ko yaltata ko. Al mahidu ko nokkure ka yaltata ko wiyetee al, voilà, al mahid. Ko nokkure nden wi'a e woɓɓite ɗo. Naam. Dali, wa yas'alunaka, ɗan tan anil mahidi fiilay, fii nokka fiiletee ɗon. Qul huwa, yaltugol ɗum ɗon on fiilay on adan ko lorra. Lorray surtout renndugol e fewndo lorray ɓe ɗiɗo non gorko o debbo on wo. Few lorray ɓe ɗiɗo non e nder ñalaaɗe mum ɗen. Fa'tazilu nisaa, woɗɗite sonna ɓen fil mahidi e nokkure ka fiilay on wo yaltata ɗon. E nder on ɗon alhaali saanga yaltata nden. Wala taqrabuhunna, wata on ɓatto ɓe ɗon, hatta yatuhurna, haa ɓe laaɓa e mu'um. Fa idha tatahharna, si ɓe laaɓi non, fa'tuhunna, are e maɓɓe, min haythu amarakumullahu, nokku ka Allah yamiri on non, hara on ñentinaali yimɓe luutiyankoɓe ɓen ko watta kon. Inna Allaha, no Allah, yuhibbu tawwabina, himo yiɗi tuubayɓe ruttooɓen, wa yuhibbul mutatahhirina, himo yiɗi kadi ɓe wonɓe laɓɓintinaade kadi, si ɓe laaɓi, ɓe looto, ɓe laɓɓina hoore maɓɓe. E jaa tuube ruttoɗen, si en tuube e ruttike, Allah subhanahu wa ta'ala yiɗay en. E jaa laɓɓintinoɗen kadi, laɓɓintinoɗen. Si en woni yimɓe laaɓuɓe, Allah subhanahu wa ta'ala yiɗay en. Nelaaɗo maaki, "At-tahur satrul iman." Laaɓal ko feccere e imanaago. Nisa'ukum, sonna e mon ɓen, harsul lakum, ko gese wonande on, fa'tu arsakum, are e ngesa mon mban, anna su'itum. Ko on ɗum sanketeɗo, ko maaro? Laa, ko ɓiɗɗo sanketeɗon. Ko nokkure ka ɓiɓɓe sankete, ko ɗum waɗi no fawi, ɓaa ko pellet si a remay maaro, a ndaare dunkire moƴƴeende si rema. Si a sankay foññi, a ndaare dunkire moƴƴeende si sanka. No fawi en enen kadi awa yo sukaaɓe jombaali, no fawi en ndehi ɗon ɗaɓɓa ka remon ɓiɓɓe, haray ko dunkire yeɗɗunde, hara ko bimaana suɓo ɗon wono on neene ɓiɓɓe mon ɓen. Suɓo ɗon haa hawrondiron e sawaaba, torɗon Allah kadi. Wa qaddimu, ardi non ko moƴƴi li anfusikum, wonande wonkiji mon ɗin. Huuwe ko moƴƴi, woɓɓe inna ko du'a watteɗo on ɗon, si renda. Almuhimmu, Allah subhanahu wa ta'ala wi en waɗu ko moƴƴi, ardinanen ko hoore mon ko moƴƴi. Wattaqullahu, le Allah, wa'lamu, andon, annakum, no onon, mulaquhu, ko on fotteɓe Allah, wa bashiril mu'minina, weltinir gomɗinɓe ɓen naatugol aljanna. Ɓeɗo, oɗo aya kadi tinnani en go'o harmugol, rendugol saanga fiilaye ma saanga ɓisngo. Sabu no e muɗum lorra, joomi meɗen daali, "Fa'tazilu nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatuhurna." Wa kadhalika, e no sella non ko on tigi soccondira e makko fijindaaru hakkunde mum e sonna mum no dagi, no windi wonde si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam faalanooma fijirde e sonna makko tawi mo fiilaye, o wi hay, o yamiray mo yo o haddo wudere, o haddo ɓe fija, no dagi, probléme o ala. Amma non rendugol ngol ton ɗon no harmi, no ari haa wi'a mo, mo ari heɓude accident e ɗum, bi maana o ari heɓude mo, o hawrondiri e makko on ɗon allaali, wonde o ittay kaffara mum, o wattay dinar ma nisfu dinar, o ittay ɗum sadaka. Bi maana o ñammina miskino, ko ɗon kaffara on, infraction mo o waɗi. Almuhim, haray no harmi waɗugol ɗum ɗon, mo waɗi ɗum no fawi mo tuubugo rutto, o acca few. Wa kadhalika, si tawi sonnaajo on hay si o laaɓi, en tant que o lootaaki, haray sellata kadi ka o yiide kadi. Ko nde o laaɓi, o looti fes, si o yiide mum. Allah daali, "Fa idha tatahharna," ko si tawi ɓe laɓɓintinike, "fa'tuhunna." Ko si ɓe laaɓi haa gasi ɓe lootike, ko on sayi sellata ka on tigi e yiida e makko. Wa kadhalika no harmi e hoore gorko rendugol e ɓeyngu makko hella ɓaawo ko luutiyankoɓe ɓen watta kon. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala, "Fa'tuhunna min haythu amarakumullah." Ɗum ko yeeso woni ko dagi. Kono non façon wo no faadira ɗon. Joomum men daari, "Fa'tu harrakum anna shi'tum." Foti ɗo dari, ɗo jaali, ɗum ɗon ko an anndi no faadira ɗa wo, ko probléme wala. Wa kadhalika no waɗɗi en fof meɗen laɓɓintinagol e junubaaji men ɗin sabu tuubugo rutto. Laɓɓintinoɗen e soɓe, e kala ko ñiddi kadi laɓɓintinoɗen e muɗum haa ta conci men ɗin e ɓalli men ɗin ko laaɓuɗi. Laɓɓinen ɓerɗe men ɗin kadi e kala ko tawata tuundiiji wonki. Wa kadhalika no waɗɗi an min wo onon wo huwugol golle moƴƴe fii ko nafata en laahara. "Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li ghadin." Wa kadhalika no waɗɗi en fof meɗen hulugol joomi meɗen sabu huwugol ko yamiri, accugol ko haɗi. Wa kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala weltiniri denndaangal gomɗinɓe ɓen e ɗenngal annabaajo makko on naatugol aljanna, Allah subhanahu ukken aljanna. Ɓaawo ɗum joomi ndaal, "Wala taj'alullaha," wata waɗa Allah urdatan, heedo, "li aymanikum," wonande wonooje mon ɗen. O urda ɗo, koko haɗata, koko haɗata, wiyete urda, koko weeɓita, tawa sakkoto men waɗugol nde ɗo, hono wiyete urda. "Li aymanikum," wonande wonooje mon ɗen, "an tabarru," nde ɗiggoton, "wa tattaqu," hulen, "wa tuslihu bayna nnasi," moƴƴina ko nemi ɓen. Wallahu, Allah, samiun, ko non, alimun, ko annduɗo. Hawnaaki ñande goo tawa, e ko woɓɓe goɗɗo goo sahaabaajo, bandira makko e moodi mum haɓi. O moƴƴintini haa o wondi hannde kadi o moƴƴintinta. O moƴƴintinta hakkunde maɓɓe few. On sey, ɓe ari ɓe fuɗɗima wiide, "Koni acci moƴƴintina hakkunde ma?" O inni, "He, mi lanni wondude. Mi wondirta Allah, mi firta." Si a wondi Allah, a watta ko moƴƴi. A anndi ko ko moƴƴi, waɗu kaffara wondore ma nde. Waɗa ko moƴƴi. Majo sa wi, "Wallahi, mi juulata ka juulirde ɗo." Mi juulata ka juulirde. Est-ce que ko moƴƴi non? Sa yi a juula, ko moƴƴi non? Ko ɗum fay ma ɗon? A lanni wondude. Waɗu kaffara wondore ma nden juula. Nelaaɗo maako sallam, on mo wondi e wondore, o yi ko ɓurɗo moƴƴude, yo waɗu kaffara wondore makko nden, o huwa kon ko moƴƴi. Wallahu a'lam, on yaafoto, darso en juuti.